sikala en calmini dennagal bandiraɓe arɓe e konngudi ɗi ganduɗa ɗi e belɗi dakmuɗi belɗi heɗadi kadi baɗɗi famuya on jarama no fewi so ɗum minni en gartat yimere mo ganduɗa ko en gasata ko Ibrahima Sarr ɓuɓɓuki sarankoɓe ɓaɗi nande yimere nde wiyete ko dental mbiyen aduna hanki gila ko ɓooyi ko e rentunoɓe yumma e baaba jiidunoɓe bone e jaam rendunoɓe kono hande ko heewi ko fecciɓe batuji e ɓamtare ɓuuri e natti hawrude haajuji e natti jogodade aduna wonti aduna hooram ko hay goto waƴaka bandam walla ko riram hunde foof tan yo taw koka am moni kala nan sitti ciganeji mum ina siiñi ñiiƴe mum ina daarano siɓuri ƴiƴe bandu ndaw ko hamni so ɗeɗi gontata ko wuti joni mi aratama mbiɗa fijamma mbiɗa jalamma ha cikka e moƴƴere ala mbiɗa fonduma kono sa weltindima tan mi gartuɗo Allah e bandam hande waɗan ala ko waɗan jeybama sa wasi teyani yimɓe kalmina kono sa ñawi jawiyama ala laaɓɗa no cukkaɗo e bonnuɗa he foof dendata foftere ma tan ko wawan hoorema haaju joguiɗa joomi kolla ko kanko woni toɓo ƴiwone mawni ndiyam gasata ƴewnore jaɓeri ma kono lorito e Allah pellita fittandu ya heɓ dow leeso lalaɗa aɗa faade hawrokkuma soko darade bakkoɗa kaɓirɗe ma lawol ɓamtare holluma Ibrahima Sarr karantene jarama